Yelle de una de bajo, yella o de
bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pinal TV on calminama on jettama on beltanama en calmini dendagal bandiraɓe kala e dendagal wiyoɓe mbimi e wimami kala hande ko ɗo e Boire gonɗen e nder diwan Banire walla mbiya nder diwan Nioro e cercle Nioro e commune o ko Banire e addi men noon ko tawtorede hono udditgol e hono suudu safrirdu wiyetendu e suudu safrirdu taw ko fedde dental jowdul e ɗo e nder wuro ngoɗo hoɗum taw ko ɗanniyankoɓe meɗen wonɓe toon to Bamako e nder leyɗe goɗɗe ɗum noon ñalawma hannde o ko ɗum woni ouverture mum addi men ɗo ko gam tawtorede ɗen golle ɗe ganduɗa taw kadi golle pattam lame ɗe fedde nde waɗi ɗe ganduɗa golle ɗe ganduɗa golle jeeyotoɗe memotoɗe ɗe ganduɗa kadi hande o ɓiɓɓe leydi ndi ɓiɓɓe diwan o ɓiɓɓe fulɓe ɓiɓɓe sapalɓe ɓiɓɓe kala ko woni e diwan oɗo seɓɓe eɓe kayni ñimbude ngal ɗo gollal baɗete ngal ɗo oɗo saa joni ɗum noon ɓooyata mamin mbawa hollirde on e udditgol nokku o mamin mbawa hollirde on kadi golle ɗe no mbaɗira ha no hunde nde wayi fo ɗum noon on calminama on jettama yeɓiyankoɓe Pinal TV ha caggal joni on jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. E bandiraɓe on calminama ha no fewi eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin e mbiyen kadi alhamdulillahi rabbil alamin e hande ko ñalawma mawɗo wonande meɗen e wonande dendagal hoddeɓe meɗen foof gam noon ko hande woni e capantati lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati e ɗum woni 30 septembre 2023 hande woni inauguration de maternité rurale de Jowdun ɗum woni udditgol hôpital walla mbiyen safrirdu Jowdun donc eɗen belti ha no fewi e ko adi foof eɗen mbiya hande golle meɗen ko ni keeɓi yarude so Allah holli en e ko adi foof eɗen dokka konngol mawɗo wuro ngo ɗum woni joom wuro mawɗo meɗen Abou e Sow so ɗum yawti eɗen dokka konngol monsieur le maire ɗum woni keƴaɗo muɗum gonɗo ɗo hede e caggal ɗum eɗen dokka nelaɗo ceerno Hadi e ceerno Amadou Hadi Tall so ɗum yawti eɗen dokka docteur Kenem yewtan en seeɗa ko fate e nafoore e cellal e nafoore suudu docteur ndu e caggal ɗum eɗen dokka konngol gardiɗo dental fulɓe Jowdun o woni monsieur Alhaji Mamoudou Ba caggal ɗum eɗen dokka joom wuroji wonɓe taaridi meɗen ndi e gila e bandiraɓe meɗen seɓɓe safalɓe e fulɓe eywa e caggal ɗum eɗen dokka konngol kadi rewɓe wuro ngo so tawi wonkoɓe jiɗ ɓesdande en hen caggal ɗum eɗen kollira yimɓe ɓe doctereɓe meɗen arɓe ɓe holmo woni heeɓe donc kamɓe koye mumen ɓe gara ɓe kolla koye mumen caggal ɗum eɗen dokka mawɗo meɗen conseil meɗen kadi Ousmane Sabar Ba noddirteɗo Dillan Sabar Dillan Ba eywa o yewtan en kadi ko fate no golle ɗe goori e no golle ɗe caɗele keɓaɗe heeɗe e nafoore heɓade e dental e quoi mi sikki tan ko ɗum ɗo woni ko raɓɓiɗe e dental meɗen hande ngal eɗen mbiya o jarama eɗen bismo joom wuro ɗum woni Abou Siley Sow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم. hakki arɓe ɓe doctoreɓe men a wandiraɓe arɓe eɗen calminaɓe eɗen bismoɓe kay hoddiɓe seraji eɗen calminaɓe eɗen bismoɓe garal mon weeli min heeƴi min wuuro ngo weltima garɗo ɗo fof ina welte dow heɗum min calmina mon min mon bismo hawni amen weeli amen heeƴi amen bisimilla moon Allah waɗani en jam waɗan jam enen pop waɗan jam leydi ndi onon fewjiɓe ɗum ɗo ha yettiɗo albarka mon on jarama yo Allah yommon Allah woni joɓowo ala bawɗo mon yo docteur e men gardi ko safar ala ko ɓuuri cellal bisimilla maɓɓe Allah rokku en no ndeƴuɗen no jooɗorɗen no keɓirɗen hen jam Allah waɗa en jam jahma ñalawma a cellal a aafiya a kawral a ballodiral a nafodiral en beltima hen enen payɗen belte dow ɗum ɗo en jokkodiri en ballodiri ha yettima ɗo wonko heɓaka ɗaminanoka albarka mon on jarama bisimilla mon leylan won naharan bisimilla mon wallahi assalamu aleykum ايوه السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله بتنا في الخير يا ان شاء الله نقيلوا في الخير ان شاء الله انا بريمير جمير بنيره قال لي محمد عمرو راني مسلم على الجماعه كامله والجاي من شرب مكو والجاي من بنيره وكومين كامل راني مسلم عليه حتى قايد السلام راهو طب راجل من عند مولانا طب الشفاء للمسلمين هي اللي راجل من عند مولانا ويصلحنا ان شاء الله هاو اللي راجل عند مولانا والسلام عليكم ورحمه الله bandiraɓe sehliraɓe alsilamen on calminama on beltanama eɗen gara ɗo bismade yimɓe meɗen e bandiraɓe meɗen ewa alhamdoulillahi rabbil alamina e inde commune Banire Kore walla mbiyen Banire Mango e musidɗo moon miñiraguel moon ɓinguel moon denɗiraguel moon barbiraɓe Mamadou conseil communal de Banire Kore ewa alhamdoulillahi rabbil alamina eɗen jotto jowdol haasidagal kiram ɓuuri haasidagal alhamdoulillahi rabbil alamin joldu miɗen jotta on miɗen bismo on en calmini dendagal ɓi commune o foof en calmini dendagal jowruji commune o foof en calmini dendagal ɓiɓɓe mari foof haal pulare haal saforore e sarkullare en calmini en bismaɓe eɗen dardaɓe jaam e cellal e bisimilla kala garɗo ɗo hande ɗo bu'ar ɗo e wona bu'ar garan ɗon ko koye mo garan ɗon eɗen gari ɗo hande eɗen jotta Allah yottoro wadani jomiraɗo joom bawɗo subhanahu wa taala o uddidde ɗo suudu safrude sukaɓe jowdul ndendi dokkodiri juuɗe mahi suudu safrude ɗo ɗo bu'ar ɗo ɓe mahnani bu'ar tan de ɓe mahnani commune Banire tan de ɓe mahni ko dendagal kala innama aade gonɗo e leydi ndi ko ɗum ɓe mahani goto fof ne bisma ɗo hande alhamdulillah eɗen jottore eyyi mami haal salli jaɓi so ɗum ɓenni mi salmini dendagal kala garɗo ɗo ƴuɓe Bamako e ƴuɓe Saraji fof calminama darude suudu safrude tiiɗani de tiiɗi ko toppiɗen suudu ndu ko tata ɓola dariɗo joni tata ɓola dariɗo joni ganden ɗon tiiɗi ko toppitoɗen nandu sen toppitako nde ko mere
ndu wonan ɗo tan coyni ɗon i suudu Simon nanaɗa toppiɗen nandu enen fulɓe ene eɗen metti famnude surtout banggal jinnaɓe men mbiɗen ko suudu safrude tinnoɗen ko toppiɗen suudu ndu gila e joom wuruji ha e almamuji ha yimɓe jeyaɓe saraji leydi Nioro on fof tinnoɗen kuccene suudu ndu so ɗum ɓinni jaafoɗon seeɗa bandiraɓe men ɗo seɓɓe koɓe hoddiɓe men koɓe sehliraɓe men koɓe yimɓe men enen jiidi may baaba ko waajibi en garan kaalen hen seeɗa oɗon darda hen yaafuy noon seeɗa ewa assalamu aleykum wa rahmatullah banir kore commune Kaho kena kuñi ndeñay adaka mamande sir sukarire atangara kiñayere linko wa kuñinina tigana mama ka bismillah kendange halle ori boire a linki boire na minna banir kore commune toro da ikkitten kawo may nan cuugu na docteur lancigindi boire de bendi ima sigindi boire de da ida sigi commune nyada ima sigindi commune de ida siginda suyara sere bane maware nanti ken hulane walla ken sirakay walla ken sonikay anta jaranere no ke amada bariti kenga o suyam banadi e puis o wa konni boire konda lenki ani munya ko tenya kama ina dodo koto illi docteur lancagata inchallah kiyani umma digamen gilon digamen nan ngaba o rawanta sukkonni ona honna konnadi banire kore commune Kaho aro commune Kuttu jara commune turngumbe commune iyangingini yere lenki o wasu kuñini na mama na tiga o sireri arno sire sagandi bama konkonka o wi kuñini isigiranga ima kuteto ewa kena kuñine ay docteur nunka ina dodo koto de imaga butu imaga wancu imaga sorombu gondi medi keni bannay keni kundu no kempe a dabarta suya ewa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mana wallude men tan tigi rigi ɗum jeeton inde ene bindi ɗo yet e président Abdoul Aziz Diallo e to gaawi nane e mawɗo meɗen Abdourahmane Seck Salif Sow to tuuri gomme ɓeɗo ɓe jeeya yimɓe walloɓe meɗen gila kala de caɗele mbaɗi se en jottimaɓe ɗo darɗe mumen ɗo ɗe goni ɗo eɓe balla meɗen gila e affaire mbiruni affaire kayitaji e affaire gueɗe kewɗe eɗen gandi caɗele kayitaji ina tampanino men sanne mais alhamdulillah ɓeɗo balli men hen fewi ɗum waɗi son teskima ɗon jeeɗo enɗe mumen e jettoje mumen wona wonde heɓe woɓɓe kadi ballani men mais wiyete ko teddugal so yimɓe waɗa teddugal so juuti tan enɗe juuti tan teddugal ngal nattat ɗon wonde ɗum waɗi cuɓiɗen yimɓe ɗet tan mais firtani ko ɓen ɗet tan golli so Allah jaaɓi caggal joni tinneɓe tigui rigui kadi ma eɗen jogui ɗo liste mumen ma en kaala inchallah joni eɗen nodda ɗo monsieur Kenem kanko woni représentant ceerno Amadou Hadi to Nioro omo kanko kadi woni kalnomi eɗen affaire nafoore hôpital olon ɗum en donc ɗum eɗen bismo ɗum en tant que double casquette أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ko adi eɗen naata e haala he eɗen mooli Allah nde dandaten e bone cheyɗane nde wonno ɗo ɓiɓɓe adama ndendi fof cheyɗane ene ɗon wajibu kalfinen koye men Allah ndiwen cheyɗane o yalta ɗo gonɗen ɗo o yalta leydi ndi o yalta hay aduna o hettoto en ngala ya rabbi ya rahman yo Allah waɗanen moƴƴere ko wona ɗum ko gaddortoɗen haala ka ko yettinde konngol khalifa meɗen giɗo meɗen ceerno meɗen woni Ahmadou Hadi Ahmad Mountaga Cheikh Oumar Foutiyou hanki Allah yettinoyi min galle makko yettindemo nelal ngal ɗo wonde nduɗo suudu safrude ene uddite ɗo e Boire kadi ko hande uddite min jeeyi toon ko hanki min jahani toon min nelade makko ko adide hanki min jeehi min jettimo ko hanki nelal ngal yettimo e te kadi ko kikiɗe caggal nde alasra juula nde o nani haala ka o heɓi kadi ɓatake binnaɗo huccina e makko o heɓi en belamma o welti o holli weltare makko ha o wi en wonde nde min mbimo min jiiɗi ko duwa o wi neɗɗo wiyetake yo duwana hoore mum
par ce que ɗum ɗo ko hooram kala gandon ɗo juulɗo woni min e mun gondi ɗum ko kala juulɗo noon ha tengti noon kadi e pullo on gari o jettima on kalani kam mi weltima mi du'ima o du'i noon no du'ori ni o wi ko enen fof yen gandu yen keddo neɗɗo gooto wata ceertan abada ɗum yen mbattu ngol ɗon konngol hakkille wata hay hunde serdu en yen maho no simani o haɗani ɗon o lutti o itti ballal makko o wi yen ngar jettinen nelal ngal jettinen ballal makko ɗum ɗo ko ballal makko e suudu safrirde ndu yidde makko wonno ko yo ar o tawe ɗo o tawde e meɗen kono noon hunde nde no ardi fuu kadi ko noon nangirte o itti ujunaji 10 o hokki en o wi en da ballitoroɗen e suudu safrirde ndu kanko khalifa meɗen ewa Ahmadou Hadi Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar président inchallah donc en barkini momo en gimmima toon kadi en jeehi e yoyde sharif meɗen ɗum woni Bouye Hamahullah en jeehi en jeeyimo en jiidande makko kanko hoore makko kono Allah newnen en yiidude e ɓiyi ko biyeteɗo Huseyni Bouye en jettinimo lettere en dokkimo en kollitimo kadi teddungal ngal kanko no heeɓi hen beelama ɓurtuɗo o weltima ha ɗon wawi hadde o du'ima no khalifa men duwori ni o duworima hono noon kadi o wasiyima yen tinno gonen gotum gonen neɗɗo goto so tawi Allah waɗi en hoddiɓe ganden ko enen goni bandiraɓe ceernu ngal ala hakkude meɗen o duwima kankone yo Allah moƴƴin yo Allah waɗ hen barke o duwima kadi yo Allah hebbin hono muɗum e nokkuji ɗo ɗum ɗo wodani inchallahu taala et donc en garan e haalde seeɗa ko fati e kabaru suudu safriddu gaccon hakke ne wawi haala ka ɗeɓa judde seeɗa mais koko fati e suudu safriddu so wiyama suudu safriddu ɓe mbiya hôpital ɓe mbiya Sescom ɓe mbiya centre de santé ko tubakori mais pular wi ko suudu safriddu tabarakallah so wiyama suudu safriddu noon wol musidɗo dewɗo ɗo mi sikki ko cukko monsieur le maire o wi ko en gandu ɗo woni ɗo tan ko huɓere ko tataji tan ene maha mais holko watta ɗum suudu safriddu watta ɗum suudu safriddu noon ko safroɓe ɓe e safrotoɓe ɓe holko woni cafrowo so cafrotoɗo ala holko woni kadi cafrotoɗo so cafrowo ala bon so cafrowo woodi kadi cafrotoɗo woodi mais ɗo safre ala ay ɗum ɗo fuu so tawi rendani wawata wonde ko woni ɗo hande ko woni ɗo hande ko suudu safrirdu safroɓe e safrotoɓe kamɓe ndendi ɗo hande e nder oɗo galle taw ko hunde nde ganduɗa enen eɗen kanduno hen gila ko ɓooyi haaldata e moɗon noon ko musidɗo moɗon biteɗo Seydi Hamidou Seydi Ousmane Hamman wacca wiya papa guenem ene jeeya wuuro meɗen Awoyni Bocar Samba wasata walla moon tawa ene gandi Awoyni walla meeɗi yaade ko sababu addi sababu ha nder aljanna sababu garal amen ɗo ko ndeɗo fedde inde Oussousa Barba kano woni sababu hande min daro ɗo haltidde e moɗon nde wonno o kanko o anda holto jeeya o anda holmo jiide o anda no neɗɗo fuu kala nokku ko ɗon o jeeya kala neɗɗo kadi omo jiide muɗum so yima o nangirtuma kono kanko e maɗa jiidi yumma e baba sababu nde makko darni min ɗo suudu safrirdu ene namni gueɗe poɗɗe wattanede hakkille no fewi sa wi suudu safrirdu tan a wi hunde hulɓinide a wi kadi hunde handundu e renede miijama gollama mahama gasi golloɓe mum gaddama holko heddi ko yo rene ma waɗane ko wiyete fedde goomu mo ganduɗa biyeteɗo comité de gestion ɓeɗon woni renoɓe golle fedde nde ɗum woni hôpital o kala ko fate kabaru hôpital o ko kamɓe ndenata kamɓe ɓeɗon renoɓe ɓe noon so fedde mabɓe kadi sosama ha gasi ɓe cosane fedde ɗo cérémonie ɗo ene wiye comité de surveillance ɓeɗon woni ƴewtotoɓe kamɓene golle mabɓe ɓe mais d' abord comité de gestion holko woni gollal makko kanko renata hôpital o kanko woni hakkude yimɓe ɓe e hôpital o kala dañɗo ɗo caɗele koto mabɓe yahata min de mi ari ɗo kono ko ɗum ɗo jimi walla ko ɗum ɗo jimi ko jomum yi ko feewi walla ko yi hen ko fewani ko kamɓe haaldata kamɓe woni fotɓe haaldude e docteur eɓe ɓe
so docteur ɓe ne jiiɗi immade ɗo ene jaaha nokku ko ma ɓe jamira docteur arta ɗo tan immo mi yiɗi yaade nokku mi yaha ko maɓe ma wona yamirore maɓɓe kamɓe ɓeɗon kamɓe ndenata hôpital o e banggue muɗum fof gollal muɗum fof kamɓe ɓettata gollal ngal e kala lewru kamɓe lewru fof ko wajibu e dow maɓɓe ɓe mbaɗa batu wajibu kamɓe oɗon comité kamɓe noon woni wiyeteɓe comité de gestion kamɓe ndenata hôpital o ko ɓuuri moƴƴude noon walla ko ɓuuri yiɗede wuro ngoɗo hôpital o woni ɗo ɓeɗon yo gon ndeɗon fedde hoko saabi kamɓe ɓuuri ɓattade nokku o tawan jomum suudu mum nana walla suudu mum nana kala ko woodi en wawi immade ara yiya kadi subaka foof yo ar fawa yitere mum e nokku he ndaara beele golle ɗe ne gollire no hannirta ni beele ko wiya yo waɗe ko ɗum wone waɗede beele caɗele godani gollal kam ala e aduna ngal ala caɗele mais beele caɗele godani so caɗele ɗe goodi ndaare hono ñawdirte kala nde caɗele ngari ñawdogal mum no woodi sa darti tan heɓal kamɓe noon soɓe mbaɗnama ɗon goomu biyeteɗo comité de surveillance oɗon ne kamɓe ne ƴewtoto golle maɓɓe kamɓe ɓe mbi ko lewru fuu eɓe mbaɗa batu beele eɓe mbaɗa ɓe mbi ko pharmacie o lewru fuu eɓe mbaɗa compte muɗum ɓe jaato ɓe kiiso holno foti leɗɗe wonno hen gollal ngal holno yaari beele gañari heɓama walla heɓaka kamɓe mbi eɓe mbaɗa beele eɓe mbaɗa kamɓe kadi so tawi ɓe mbatta ndeɗon fedde kadi ƴewtoto golle maɓɓe wattaɓe e lawol ɗum woni comité de surveillance ɓen kadi hani ko tawe ɗo wuro ngo woni ɗo en woodi fedde wiyetede ASACO ɗum woni gure taariɗe jeeyaɗe e nder hôpital o par ce que so suudu safrirdu waɗama wona wuro woto jeeyi gure kala jeeyaɗe hen ɓeɗon yimɓe mum ndendata ɓeɗon gona ASACO ɓeɗon noon hoorejo ndeɗon fedde wona wajibu taweɗo wuro ɗo hôpital o wonɗo hoorejo ndeɗon fedde wawi waɗede wuro wongo ɓeɗon ne ɓe mbatta batu maɓɓe kamɓene ko lebbi tati fof ɓe mbaɗan batu so ɓe mbaɗi batu e nder lebbi tati ɓe ƴewtoto ko golle wiyanoɓe yo golluɓe beele golle maɓɓe ne jaari yeeso ɗum ɗo fof ko hollude dañde e tidde mais wawde jogade ko dañi ko ɓuuri tidde golla tampa ha daña mais mbawa rende ko dañƴa ko hunde ɓurani ɗum tidde ɗum ɗon woni saabu ngal ɗo hakkilantagal holla wiya so fedde waɗama yo yimɓe tinno mbaɗa hen ɗeɗo pelle ndena hôpital o saabu yidde meɗen ko caggal meɗen ɓiɓɓe men e taniraɓe men e ɓeɗon kadi e taniraɓe mumen yo gar donta gollal ngal nde wonno ko noon woni no yiɗira awa taniraɓe dontata koko woodi de wonɓe ɗo hande ɓe ene wawi tawe ko kamɓe ki arsuku tawdede ɗo hande e suudu safrirdu mais ɓennuɓe ɓe jiiɗino hono mum noon mais Allah newnani onon noon ɓe Allah newnani walla enen ɓe Allah newnani ɓe tinnoɗen nanggen hen ha tiiɗa goto fuu yo waɗ ko min woni jomum so feewi ko min o fewani so boni ko min o bonni saabu ko min woni mo darani ko min woni mo haybani so goto fuu golliri ɗum ɗo e nder hoore mum e nder hakkille mum suudu ndu yaran yeeso kadi suudu ndu ari ko ɗum handi arde ɗo ɗum hanno arde ko ɗon tan ndu ari hande minen lawol ngol min ndewigol ha min jetti ɗo ndeke so tawi wonino ɓiɓɓe gure ɗe keɓano ngoɗo miijo hande ene wawi sukaɓe mabɓe ara yoɓɓe pelaɓe saabu ɗo ene handi e suudu safrirdu kadi safara suudu safrirdu ko yo are wasiya mo dokketen ko yo are tinnoɗe ngare e suudu safrirdu ndu kala ko gonduɗa ar ha suudu ndu wima min ngalanama safara ƴeewoya nokku goɗɗo wata mbaɗen no gowɗen ni so woodi tan mbiya ala mi ƴeewo e to taw mi ƴeewo e ga taw ala arga suudu safrirdu ga saabu garal maɗa law ene wawi raɓɓeɗina safara maɗa ene wawa kadi usta awa ko watteno e safara he ko tesko ɗe kala lelɗo yaade suudu safrirdu ko ɓuuri hewde docteur ɓe mbiyata ewa enen nde pullo kayde ari ɗo fu arata kone maayi saabu wonan toon wonda hen ha wonta taƴi fiɓotako nde ara yetto awa heɓɓita ɗum taw ene tiiɗi kadi kalis waɗe hen ha heewa wala hawla ko ɓuuri hewde kadi datta donc ɗum ɗo firti ko ene holla en lawol yo en tinno kala ko muusi en garen jettoɗen suudu safrirdu kalden e cafrowo ma on jii ɗum ɗo ma wattu wallude en ngaluji men ɗi mbatten moftude mawɓe meɗen ɓe guru garang maɓɓe o certen hen saabu ko heewi nan toon ko rafi gandal tan nde wonno tubak enen mun ɗeɓani famdirde ɗum waɗi kala ko adduno eɗen mbaɗi caggal kono safara e suudu safrirdu ko haqiqa hunde sellude nde ganduɗa guite amen min jeeri wona goɗɗo min naari guite amen min jiiri neɗɗo fu toppitiɗo cellal muɗum a yiyan ngaalu muɗum heddo e jiifa mum
sabu so tawi ko temedere safratuma hande a welsindima ñaw o ha yettima wone nokku a tawan ujunaji temedere safratam temedere nde ene wawno wal so tawi a ari no law donc yo yimɓe tinnu ngara e nder hôpital he e miɗo reftina hen so wiyama suudu safrirdu tan wiya ko laaɓal suudu safrirdu ndu foti ko laabde nder noon e boowal yo laaɓ kala baɗaɗo hen ene golla yo laɓɓin suudu ndu o foppata ndu ko laawol gotol walla ko laabi ɗiɗi walla ko laabi tati ñalawma yo nder suudu ndu yo foppe kala nde neɗɗo ari yo taw suudu ndu ene laaɓi sabu sa nani cellal tan ko laaɓal neɗɗo ne immo galle ara suudu safrirdu so tawi woni ndu laaɓi o heɓa cellal o hoota so tawi woni ndu laaɓani o heɓa ñaw goɗɗo yanta e mo arduno wona ñawuji ɗiɗi walla tati eɗe mooli Allah taw ko tundi woni sababu donc suudu safrirdu foti ko laɓɓinede ha laaɓa cer kadi so wiyama wol goomu baɗaɗo yo tesko golle ɗe mais ko enen fof goni goomu o de so en jii ko goomu o yiyani kollemɓe mbiyat onon nde min jiito ɗum ɗo battane ɗum hakkille jomum en daro so a haali goo a haali ɗiɗi a haali tati so tawi jomum en ndewani ene woodi mo jettinta ɗum woni jom wuro kalna jom wuro haalana poɗɗo haalnede mo gollani o wona masalaha a gollani dirtu gacca goɗɗo wonɗon kadi fedde fuu waɗi ko kala fedde nde ne joƴƴine hokkete ko mudda e nder mudda o ƴeewe beele koɓe kalfina ko eɓe mbawi so tawi ɓe mbawani so mudda o timmi ɓe ɓeydane so tawi ɓe mbawana so mudda o timmi ɓe guitte walla ni fattetake ha mudda o timma watte tan ko motion wiya aha ɓeɗo de koɓe gone mum ko ɓe goni nawden ko e bonande ɓe dirta wata hay goto yiru ɗum bonande de ko dokkaɗa ko a wawa neɗɗo ka wawa a wawa donc ko neɗɗo wawi ko yo hokke ɗum ɗon golla no hannirta ni yimɓeɓe keɓa hen sago mumen eɗen ɓuuri yidde goto fof kala mo ene daro hen mo ene jaɓa nadde hen aha mbaɗe hen indam ya taw aɗa wawi ko kalfinteɗa ko saɗa wawani falillahi alhamdu a walli hoorema a walli bande en ko wiyete enen fof ke ñaweteɓe koko gonga de wona fenande goto meɗen fof gollal maɗa ñawatuma ko golluɗa hande ko ɗum ñawatuma janggo wata hay neɗɗo fiye wata neɗɗo yenne mais gollal ma ngal kangal ñawatuma janggo donc ɗum ko hunde fonde wattanede hakkille so mi ari ha ɗon mataw mi salminan on kadi mi accana on damal so tawi woni oɗon jogui namne ɗe jiɗɗon namnade e haala he ko mankinmi min o komi yettinani so Allah jaɓi mi haala hen hakke gandalam inchallahu taala jaram qui sommes retrouvés ici aujourd'hui pour l'inauguration de notre centre de santé ou appelé maternité communautaire. Nous venons de faire un exposé ampel exposant l'importance de la santé, l'importance également du travail et du travail bien fait. Un centre de santé, comme a dit mon prédécesseur, et ce n'est pas que les murs qui sont construits. Pour l'instant, c'est que des murs. Mais quand on parle d'un centre de santé, on parle et des malades et des soignants. Et également un local où on peut permettre d'attribuer des soins à nos malades. Donc, nous avons apporté notre expertise par rapport à ce que c'est qu'un centre de santé. Un centre de santé qui demande avant tout la collaboration de tout un chacun. L'invitation à tout un chacun à fréquenter les centres de santé. Toute personne malade, avant d'envisager quelle que soit la solution, venez d'abord dans le centre de santé pour faciliter votre guérison. Parce que la remarque a été faite que nous avons une communauté qui, étant malade, cherche d'abord des solutions ailleurs, au lieu de chercher des solutions à l'hôpital. Ceci, parfois, complique la guérison, amène la maladie à se développer, arriver à un niveau donné. Même les sous qui devraient permettre facilement de soigner la personne devient encore beaucoup plus compliqué. Parfois, ça fait plus de dépenses et malheureusement, dans la plupart des cas, on perd les malades. Parce que la maladie aura eu raison de la personne, vu le retard pris dans l'arrivée auprès de spécialistes pour les soins. Donc, nous avons exhorté nos frères et sœurs de fréquenter le centre de santé et de privilégier le centre de santé en premier. Et si le centre de santé dit que non, nous ne pouvons pas, nous n'avons pas de solution à ce moment, il faut aller chercher des solutions ailleurs parce que ça existe bien sûr. Nous avons également conseillé à ce qu'on puisse créer ce qu'on appelle les organes de gestion d'un centre de santé.
à savoir les comités de gestion, les comités de surveillance et la SACO, permettant de réguler et de régulariser les activités d'un centre de santé, le surveiller en temps réel, surveiller ses activités et également prodiguer des conseils et éventuellement apporter des corrections en cas de manquement. Nous avons signifié le rôle et les responsabilités du CESCOM et du comité de gestion, qui est de surveiller et de réguler et d'être l'interlocuteur entre la population et les agents soignants. Et que personne ne se lève un jour pour peut-être s'adresser directement aux agents soignants, mais quelles que soient les difficultés, le comité est là pour s'en charger de la régulation. Nous avons également exhorté la population ou les structures à mettre en place le comité de surveillance, également pour surveiller l'action du comité de gestion. Nous avons conseillé que ceux-là puissent faire partie d'ici. Pourquoi pas? Parce qu'ils sont à proximité. Et nous avons conseillé également à ce qu'il y ait ce qu'on appelle la SACO, les villages qui composent le centre de santé ou qui fréquentent l'aire de santé de la structure. Et ceux-là, nous l'avons conseillé de tenir aussi des réunions régulières en conseillant au comité de gestion de tenir une réunion par mois et à la SACO de tenir une réunion tous les trimestres. Également, c'est pour faire le point et éventuellement corriger si besoin il y avait. Donc, voilà un peu en quelque sorte ce que nous avons dit. Mais bien avant, nous avons donné le message de nos chefs religieux, en l'occurrence Khalif Ahmadou Hadital et également Bouya Sherif Hamahullah. Donc les messages sont là, ils ont été avertis et nous les avons adressé des correspondances pour leur dire et leur faire savoir que, disons, que le centre de santé est construit et que son inauguration c'est aujourd'hui. Ils nous ont accompagnés avec leur soutien financier et leur bénédiction. Qu'Allah bénisse le centre de santé de Ndiogun. Je vous remercie. Merci. Horejo bismillah maɗa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شغال نجتدن الله نجول نرار محمد صلى الله عليه وسلم. إذن ياجي الله يا الله نون قول لها هنده. يا الله هوردين إسبابا. ewo golle ɗeɗo ko ɗum golle dendal goto pop yo andu ko kay golli ɗe golle so yimɓe ndendi tan ma wiye président ma wiye vice président ma wiye secrétaire général ma wiye porte parole ɗum ɗo fo ko ha mbawen yadude eɗen jetta Allah hade men nadde e haala eɗen ñaagi Allah ɗeɗo golle yoɗe gonan men golle moƴƴe aduna e lahara ya rabbal alamin so ɗum yawti président fedde nde adanere Mamadou Bachirou Sow yo Allah yurma ɗum yaafo ɗum yo Allah harnum aljanna ya rabbal alamin so ɗum yawti ɗeɗo golle en puɗɗodima yimɓe hewɓe e woɓe tawtoraka ɗum ko Allah waɗi enen tawtoraɓe ɓen ala ko dokkuɗen Allah eɗen kaani weltade ewa baboyel usbanda yo Allah yurma ɗum yaafo Allah aduna ko ni de eɗen jetta Allah eɗen jetta Allah hano feewi nde wonno haala kadi newaki minen somin darim ɗo miɗen goni sukaɓe min mbi miɗen gardo mon e ko dowuji mon jaaba onon mawɓe ɓe hunde wona hande nde fuɗɗi wona hande hunde fuɗɗi mawɓe ɓe on golli on jokki en ɗam ala fof ko on pewnani hande sukaɓe mon taniraɓe mon jatiraɓe mon dari ɗo ina kalda e moɗon e ɗum ko golle mon mbaɗi ɗum wona cuusal amen wona doole amen wona hay hunde eɗen jetta Allah
e dental sukaɓe jowdum ko ngal sosa ko e hande 2017 arde hande de ngal sosa nde caɗele kewɗe naati hen saka kay demin mbi meɗin maha suudu safrirdu hewɓe mbi on mbawa son puɗɗimane ma on gaccu nde wonno won haalateno ko ɓooyi ɓe mbiya torankoɓe so ndendi si hawa puɗɗi mawnude tan ɓe gaccat sukaɓe jowɗum mbi eɓe cansa ɗum eɓe itta ɗum ha laaɓa hakkillaji yimɓe so Allah jaɓi ko ɗum woni darde meɗen ɗum gasi ha laaɓi wota hay goto rewto ɗum hanti kala ko jiɗɗa haalde e batu haal sa immima woto kalɗa goɗɗum ko fewde e batu nde wonno golle ɗe ko golle hoolare e jaɓodiral e muñal e waso ɗum ala e gollal ngal yarata yeeso tinnoɗen jaɓodiren koolodiren muñodiren eɗen katojine e goto fof en tant que ko bani adama eɗen katojine mum kala ko wawi wonde haala kay enen kay ɗum kay haali hoore ɗum ko pewɗen fof en pewni koye meɗen tinnoɗen gollen enen woɓɓe ngara taw eɗen golli heɓene ɓe kontina ɓe jawta ɗo jawta e was ɗum yawti dental ngal dengal sosa min mbi mbar suudu safrirdu min laaɓi Bouara ko taki amen wadde Bouara ko Bouara woni ne'ande jowdumnaɓe ko ɗum firti ngal waɗa Bouara goto fof yi e hen hoore muɗum yo goto fof yi e hen hoore muɗum e waso ɗum yawti eɗen mbiya ha hande golle ɗe eɗe peewi min ganno e peewi kono joni kay min gandi nde ko onon wonɓe ɗo onon ɓuurami yidde golle ɗe onon ɓuuramen tinnade surtout jeunesse Bouara jeunesse jowdum fof oɗon tinni min beltima ha no feewi gila hanki jamma ha joni ɗo ɗo gonɗen ko gilli kolli ɗum golle ɗe ɗe gollama ewa hande eɗene e 30 septembre 2023 ɗon uddilde suudu safrirdu ndu suudu safrirdu ko in namni gueɗe kewɗe monsieur Kenema haali ɗum ko laaɓi ceer tinnoɗen ko haali ko etuɗen wadde sen etima ma en mbaɗ so en mbaɗi fewan so feewi en jaran yeeso joni noon gollal ngal rokkaɓe teddugal gollal ngal ko onon pop dokka teddugal ngal nde wonno golle ɗe ko noon ɗe lelori ewa so ɗum yawti eɗen mbiya yimɓe ɓe wallahi kala hen joguinoɗo hen sikki yo sikki ƴeewa mum ɗum ɗo haali hoore ɗum yo sikki ƴeewa mum yo goto fof jogo pellital ha hande ko yeeso tan caggal kam ala ko yeeso tan ewa golle ɗe ɗe gollama 2017 arde hande duuɓi 6 ewa golle ɗe mbaɗama eɗen calmina sernaɓe meɗen ɓe eɗen darda ɓe du'awu eɗen calmina jowuro eɗen calmina ewa dendagal bandiraɓe ewa eɗen calmina ha hande so wiyama bandiraɓe yimɓe foof naati ila gaynako ha jangguinowo ha ewa demowo onon foof on calminama wonno lesdi men ndi ko ɗum tan ko gaynaka e jangde e ndema e julankagal ewa gollal ngal yimɓe windaɓe ɗo wiyaɓe ɓe dokkama teddugal golle ɗe ɗum ko noon tan famirte golle men mba noon nde peewa ɗum woni neɗɗo gadano ɗum woni président Abdoul Aziz Diallo ɗimmo muɗum monsieur Abdourahmane Sow so ɗum yawti banggal ewa sernaɓe ewa cheikh Mamadou yiɗi Sow kayne rokkaki teddugal ngal ha no feewi ewa eɗen jetta Allah caggal ɗe jettuɗen Allah eɗen ñaagui Allah yo Allah newnan men ha hande golle men ɗe noon jaari yeeso
ewo eɗen calmina yimɓe Pinal TV directeur général Ahmed Diallo sa min gandi Ahmed Diallo min jii Pinal TV ko uso sabbar judde balɗe e battane moƴƴe sayi hannde ɗen kaala yimɓe fof ene keɗi ko kamɓe mbaɗi ɗum ɓe caktowo haala onne kadi ina jeeya kadi e wallude kadi wonno aduna hannde o kala ko golluɗa so saktaka ala valeur andantake ko heewina haala hen mais so saktama yimɓe goto fof ma seedo ko haala ko sikki gonnoɗo yimɓe iwa ha laaɓa loptal ko loptal yimɓe pop seɓɓe e safalɓe e fulɓe e dendagal wawi wonɗo gila wamarankoɓe ha fof enen en kertaki hay goto wonno jiɗɗo yarude yeeso hertotako jiɗɗo yarude yeeso hertotako e waso ɗum yawti tinnoɗen gollal ko sukaɓe jeeyi golle mawɓe ndena dokkaɓe hakkillaji moƴƴi soɓe mbiyoɓe daroɗon keɗanɗonɓe ɓe mbatta moon lawol nafa ewa on jettama ha no fewi on dardama dow aw on mbiyama tan timmal ko Allah wodani kala ko wawi haalede hen fewani immadi ko loore amen sona ɗum jiɗɗen hen koko fewi ko ewa so ɗum yawti ewa haala kam newaki mari musoni ko soni kan kam mukkanu ke golle ɓe hay kene kay ka hungol leññani gelli daaru ma lenki ha ganagal huɗa no gawtina soni ko gawtina huɗanɗo kaw okona kande ga nuñan awa ken joppe kam o ken qilsuñi mengo yere e watu donc corona mera kam e ganati huɗa nun docteur on ka diga men ñani so gana hokona anga kattañi mais to ngani hiɓe ken o suka huñani e mere ɓe garo dema hulani heto ko ɓe no gara bafunu ko hene hulani heto pharmacie ke hulani heto mais diga men ñanta o soan saxe ha ɓe korna meraga wona me kanu wona me tigiti o yani baneyi no teminaga boye mo fa salamu aleykum am balma bamnaka menaw ambe ala deli biyanga inauguration minye buara ya nin koyi anga kode do kulu bali yere biya achama sisogu biya achama ewa nin koroye feminye akoroya yere fo anga fara nyogonka anga ke kile fara nyogonka o de ye here hadamaden ɓe ko gla dugukolo in sanfɛ namma fara ɲɔgɔn kan nɔ tɛ bɔ pour que nɔ ka bɔ diɲɛ fɛn bɛɛ la f'an ka fara ɲɔgɔn kan de an k'an fanga di ɲɔgɔn na n'a fɔra fɔ denmisɛnniya denmisɛnnin ye fanga de o denmisɛnnin de bɛ nafolo fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ fanga ye ni nafolo fɛn min dilan k'a bɛ cɛ ɲɛ e jɔn ye nafolo fara ɲɔgɔn kan denmisɛnnin tɛ wa denmisɛnnin de bɛ se ka fɛn fara ɲɔgɔn kan o an ka sabali an ka ɲɔgɔn bilasira ɲuman kan an ka ɲɔgɔn kanu fulako tɛ bamanako tɛ foyi tɛ marako tɛ nin y'an yɛrɛ daman de ye an bɛ jɛlen bɛ jamana kelen min kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan o jamana in kan ko mana na an ka ɲɔgɔn minɛ ni sɛbɛ ye an ka ɲɔgɔn minɛ ni hinɛ ye an ka ɲɔgɔn minɛ ni kanu ye o de bɛ laban ala ka laban ɲuman d'an ma baara in ala k'a d'an ye ala ka sija ani kɛnɛya di n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ faransi dɔɔni kɛ ka sababu kɛ jamana min kɔnɔ a bɛɛ de b'a kɔnɔ inchallah du samedi 30 septembre 2023 madame et monsieur bonjour assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh chères autorités administratives chères autorités traditionnelles chères autorités religieuses chers parrains Abdul Aziz Diallo, Cheikh Abdurrahman So, Cheikh Mamadou Iso, mesdames et messieurs, chers invités, délégations venant de partout, cet hôpital est d'une importance capitale car il permettra de rapprocher un centre de santé à notre communauté, aide les personnes diminuées, orphelins et veuves,
développement notre territoire par l'infrastructure sanitaire moderne. Coût de réalisation de la construction de cet hôpital a coûté d'une somme de 22 millions de francs CFA, financé intégralement par notre, je dis bien, par notre association dénommée Ndjoudoum. J'invite tout le monde de prendre soin de l'hôpital, car il est fait pour tout le monde. Il est fait pour tout le monde, construit au bénéfice de tous. Ainsi, nous demandons tout le monde en prendra soin dans les moindres détails. Ainsi, nous remercions très particulièrement les membres de l'association pour leur courage et leur amour et leur territoire, que Dieu les paye en bien. Tous, amin ya rabbi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hoddiɓe meɗen e joom wuroji arɓe ɗo en e sigi tan eɗen jogui ɗo bandiraɓe e arɓe iwde jinggiri e gara ɓe jiɗi ɓe jiɗi yettende konngol haade men rokkude laka feere donc eɗen tawi ɓaadi e mbawi arde directement. Noon men tato neli kam ɗo en nam goto tan wiye aba julde goɗɗum en nalla goɗɗum e aruf mbiɓe nanima yowdul ma yiƴe hôpital ɗum weliɓe no feewi kadi nam hande téléphone ngaji ne goodi kono humtude haaju e téléphone jiɗa ɗum hande ɓe jiɗa koɓe gara mi yaɓɓa koye hemara ɗo enna mi yiya ko goodi ɗum feewi kadi men yette calminal maɓɓe kamɓe katinamne ɗum kadi weli kam minen kadi musalmi kala dennago jomum gonɗo ɗo en musalmi ɗum no feewi katinna mi yiɗa wiɗum lima guure ɗe katinna ina heeɓi wadde ko jeggitima hen katina kono madde tugge buwaɗe kayi tan e guure keddiɗe foof yo Allah yettima moƴƴere nde allahu fenarde Allah fewnu ya allahu yo Allah yettima moƴƴere nde allahu en foof nafoore ɓen foof yo wona hen ya allahu ɓe jayni Moustapha alayhi wa sahbihi wa sallam haala ami dallina an jarama salmina salmi dendagal foof no feewi on jarama ɗum ɗo ko neɗɗo koɗeji men imma lakfire enen mballude enen nani l'hôpital Bouar mbarkinomen no feewi en belti garal ngal anani sappo jeetati ina sappo jeetati yo mballitoro assalamu aleykum on calminama bandiraɓe eyyi koreji meɗen imɓe lakfere ɓe kolli wonde on kalanɗen joni ko hôpital o wona hôpital Bouar tan wona hôpital Ndjowdun tan ko ɗum hôpital diwan o foof e taride muɗum ewaɗen ɓe bandiraɓe ewɓe lakfere ɓe beltima no feewi eywa ɓe nani hôpital ngal ɓe beltima gam noon hôpital ko ɗum ɓamtare wonande nokku o foof donc kamɓe ɓe jii hen koye mumen ɓe beltima sanne ɓe neldi men 90 000 eyyi eɗen gara wadde ɗo ete yimre nde mbaɗanoɗen dental fulɓe Ndjowdun gila e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo jeeɗiɗi mbiɗen bandiraɓe sehilaɓe ko musidɗo moɗon Ba Oumar Ousso Demba Nayo lollirɗo Bayi Ba arata waɗande moon yimre wiyetede dental windande ñande amde woni altine nogasa nayyi nayaɓirdu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi eyyi mbiɗen yimre nde ko dental mbiɗen dental ɓuuri ceeral ko dental woni laabi kawral ko dental addi kawral en malamade Ndjowdun sosi dental yo wuur male wona kawral bandiraɓe ngari e keewal beele eɗen ndiwta kala luhural ngari ndendinen jawdi e peewal beele eɗen golla ko addata ɓural bandiraɓe ngari e keewal beele wooda ko pewnuɗen e pamral nafa men addana en ɓural heyma goral tinno arnoto dental nde noddeɗa fof mbi a mi yahani dental so renaki keeda hen caggal aduna hande wontino gaƴi coggal bawɗo fof yiilo gondigal ara accu lumdade aɗa sikka ko pinal hey finde wona mawnude kinal sondo ko ɗum rokkateno ko ginal ngari gadden jawdi e keewal beele eɗen poɗɗa golle e pellital min Ba Oumar Ousso mi noddi kala koyanowo dental ko ɗum saabi mbaɗmi nde yimre dental
dental fulɓe jowdun sosama ngam ɓamtude jowdun Allah ene waawi toowa haa tinma o aduna yo wuur dental jowdun kala mo yiɗa ngal dental mi huɗata ɗum kono hakkunde amen ala beldal sabi suudu baaba fof jeyingal dental woto hay gooto heede heen caggal sabu miijaade tiɗde heen buuɗal ngannde hay diine sohli ko dental kala jedduɗo yo naamno jannguɓe ko alda e luural bandam arno to dental hay bandiraɓe rewɓe calima hedde hen caggal ɓen ɓe kay tanne nana gaddi ballal ɓe mbi ha cay ɓe jaharata hen caggal hey sagata fotani wonde kallisagal ko mbiyaɗa fof ɗortoɗa ñora kinal mate an cekkata ko a jeyaka e ballal ko an tigi peɗeli amen joofi tenno accungal luural ngara ko yaawi gadda ballal mbele eɗen puɗɗa ngal gollal suudu baaba fof ene darda pellital yo Allah rokku en kawral mbele eɗen male dañen pahmaral kuɗol Ba Oumar Ousso Demba nayo lo leɗɗo bayi bato banna weedu barkeje salminto moɗon bandiraɓe ndeɗo yimre waɗa ko gilade dontal ngal donata sosede ngam hirjinde bandiraɓe ɓeete e ɗum noon on jarama meɗen e joom wuroji wonɓe seraji ɗo ɓe goto fof arata wawa yettinde salminago iwde wuuro muɗum eɗen min sikki ɗen poɗɗoro bandiraɓe meɗen safalɓe bandiraɓe meɗen safalɓe wonɓe ɗon ɓe mbi ɓe jottema gonga tigui monsieur le maire haaliɗo safarore mais tawi koɓe garani vraiment eɓe jiiɗi yettinde e nelal iwgal to bandiraɓe meɗen safalɓe donc ɗum eɗen dokka ɗum mikol so Allah jaaɓi wooda ko haali seeɗa e safarore min sikki tan ko ɓuuri hewde e wonɓe ɗo foof eywa ina nan safarore tigui rigui quoi ewa ɗum noon eɗen dokkam ɗo micro wooda ko haali seeɗa ewa bisimillah bisimillah السلام عليكم جماعة المسلمين رانا مسلمين لكم احنا هالبؤر بؤر بؤر مهلا مور بؤر تشفارت فلبة هو من خلايق فلبة احنا هو من خلايق لامة هذا طب زين عندنا وحامدين وشاكرين ونقول لي لا يرتفع الفوق احنا كاملين حد بين ما يمشي من هون الى ترنقم وهذا بؤر احنا بؤر البيضان هذا بؤر في الله ما بيننا 10 كيلو ايوه بين حد يسترنقم اعطاهم لنا عنده طب هون هو تمونك الله ما سمعت ان شاء الله يعطينا ويعطيكم العافيه امين اللي عدل هذا يعطينا ويعطيه العافيه ينزل فينا وفيه البركه يعطينا ويعطيهم العافيه ويفتح علينا وعليهم مفاتيح الخير الطب ايوه الطب شعر اللي تسمعوا هينا شرب لنا ايام الساق صلاح طب منين يقول طب رفيق معنا رفيق وتساكن في بلو بيجي عنده تسئيله كله شق عنده تسئيله ما هي راقبه على تسئيلات الطب الاولي السائل بعيد ناجايته كامله بيجي احنا الطب اللي مثلا عادوا راقبين ما عاد ترمون بوهذا احنا بدنا نمشي شور شيء نقيسوا بينهم نقيسوا اميرنا بنير نقيسوا مثلا موريتانيا هو طب بيت أنا مولانا أحد الصباح جو طب وصد شور خيمت وهمونك منه شيء يعطينا ويعطيكم العافية يفتح علينا وعليكم مفاتيح الخير يعني يتم ماشي قدام إلى قدام ينزل بركة آمين ذا مولي ذو اللي قدامنا ها سمعت عالم أسيرة هو القديم وعلى أخوته كاملين اللي معاه متن في هذا الطب هو واخوته واهلهم واهل بؤر في الله هون متنوا فيه هنين جد الطب رانا شاكرينهم احنا كاملين شاكرين مولانا وشاكرينهم رسول صلى الله عليه وسلم اعمار والبيلة بؤر شيخ بؤر مثلا مور بؤر البيضاء مرحبا بك كلا نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ذاك حمد السالم في دار السلام سلموا لكم البيضة كامل اللي هون منهم سلموا لكم البيضة كامل اللي هون منهم سلموا لكم توي في الله وسلموا لكم وسلموا لبمار وسلموا اللي زكاه بسم الله به ومرحبا وسهلا والله يعطينا ويعطيكم العافية بجاه النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم احنا جينا هاي الدرجة لها مولانا لا عباد ولا احد واحنا وانتم واحد بونا واحد ومنا واحد ما في الفصل حنا البوار وحنا فلان بدأ
احنا مسلمين ويارت نتكلموا في المسلمين واحنا نامه نقولوا احنا اهل البلاد كاملين لا نقول اهل فؤاد لا نقول احنا كامل البلاد سيد عنده وكبير عندنا اساسا ما بيننا احنا ما بين البشر احنا اخوت ويا الله ويا الله نتكلموا كلام الله كلام مولانا وكلام الحق. السلام عليكم ورحمه الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين دum do ko hobbude moƴƴere hunde nde Allah rokki meɗen. Alhamdulillahi rabbil alamin en barkadima Allah anelaɗo muɗum en barkadima jihnaɓe wonde wodede. Alhamdulillahi rabbil alamin en barkadima Allah anelaɗo en barkadima mena taniraɓe men miiraɓe meɗen. Alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗo yo Allah jun ɗum ya rabbal alamin. Immade gila ɗo ha yottade Bamako en barkino Allah anelaɗo muɗum en barkino ɓiɓɓe men a taniraɓe men a sukaɓe meɗen. Yo Allah ɓesdu barke bawɗe ko waɗa ko yo Allah waɗa hen barke so barke ni nafata ya rabbal alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina nduɗo suudu safrirdu ɗum wona suudu boɗa tan ɗum wona suudu jowɗum tan kono suudu aduna Allah fof kono passe partout kullo ceɗɗo cabato bamaranke fof poti hen garɗo fof ɗo fof ene ñaguima Allah so arde raf yo Allah rokku ɗum jaam rafi o en ñaguima Allah nduɗo suudu safrirdu yo Allah waɗɗo suudu sellinori yo Allah rokku ɗum woni ñaw en ñaguima Allah ɓeɗo doctoreɓe ɓe Allah addani meɗen yo Allah rokku ɓe woni hen ɗum yo Allah waɗɓe doctoreɓe saforoɓe soɓe goni saforoɓe yo Allah waɗɓe sellinoɓe ya rabbal alamina. Bandiraɓe o jarama albarka Allah moɗon on jarama so ɗum yeehi ha yawti o wandiraɓe gueɗel gotel ina meɗen enen haal pular en ñawande nde ɗo ñawande eɗen kaani wadde feere cafren nde rafi kawra hunde forof aduna ɗo kawral ala gandon doole ngala so on jii tan eɗen mbawe ko en kawrani sen kawri alhamdulillahi rabbil alamina Allah ko moƴƴo gila perko ha hande so en tooñani ala fof mbawa ɗum meɗen sona ko iwe kuɗol Allah kono so kawral ala golle ngala so kawral ala feere ala so kawral ala koyen wawate ɗo kawral ala fof fewani bandiraɓe tinnoɗon e ñagon en saabi Allah kawren jiɗodiren jokkodiren ko jiɗanɗa hoorema jiɗana ɗum banda so en jii base nder leñol he immoɗen daroɗen kaalen hen de kaalen he ko riɓe Allah jokki en ɗam mbasen haaldu jinngol mbasen haaldu lasisiagal kalden ko riɓe Allah jokki en ɗam mbo Allah rokki gonga dokke ɗum mbo Allah rokkani gonga kalden ɗum ala gonga ko ɗum woni jokkere en ɗam ɗe jamande ɗiɗi hande enen kaani darade cafoɗen ɗe so ɗum yawti sukaɓe meɗen ɓeɗo yo Allah waɗa mumen barke yo Allah hebbin yajna yo Allah jurnu ya rabbal alamina yo Allah ɓurnu ɓerɗe meɗen e ɓerɗe mumen e ɓerɗe julɗo Allah fof gila aduna hay lahara koye mbaɗi koko moƴƴi ko nafata ɗum ɗo ko gila ɗo ha taniraɓe gila ɗo ha jatiraɓe ko hunde moƴƴere nde gandanɗa hoore ma nafoore aduna e lahara bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mame Diawara ene wore commune Adégoumé bani wore to woni Ba Diawara ha rengiri ere nan daga katti Adégoumé nga nanti to lallakke awngini boire donc aɗa soroñiri aɗo sahme kamma olli a ñojondi a dañi ke wakati kane oyani sumpu oyani kati oyan mbana Allah ni faren daña o kudanke jeune ulane soninke sirakke Allah ke jeune ko wajare awaji boyi ongemu o gemme na hanna kenyadi o gemme karina kenyadi ongemu akoni digame ni bambara kanen ya kamanda hoka kama mosiri akamanda tonguko solo be ngani banenga bonenga na ya ko kapari jamu ngana ya kan kabakan ka hadi ala daya o tareke ko hamlo sikibe wele on kawa ongemu ala ra jamaa unyeke do ya wajja gandi ala ra ta wala ngoni no kobe o sage o ya sage mpabenga anga ya silamin tango no koso sage mpabenya awa ma sa honundi to mu khani kaya rodi golle ke anyango jondi igame ke magamo tendangem palle
ɓe ga sigi kundu selebane gara sigindi o do nada jama gara sigindi o do nada ana barkiridi aga buna abure keɓeni ana ho gabi kai ana ho gabi kai on Allah tiga mana o dai bane bane hay buare hay mamore o Allah tiga de o Allah nyagana hon ka ken hasa waga halle on cagan no kutar hube ga tin kusuka mandenga o Allah nyaga ken o do na ada ngani o de wen pare wa ken dai kianu do assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh so dum yawti mawɗo meɗen kadi Amadou Bari noddeteɗo usere vraiment ko mawɗo kono sa fof ko enen nelata ɗum ko enen nelata ɗum yaha guilade nokkoji guelɗo hanani yaade ha nokkoji ɗe fof donc ɗum firti ko eɗen jarnomo no fewi o meeɗa salanade meɗen c'est bon o meeɗa salanade men nokku e o kala hayke en nelani ɗum omo waɗa donc ɗum ne eɗen jarnomo no fewi o waɗat gasoil mobile muɗum o yaha ñooro o arta vraiment eɗen jetta ɗum no fewi e vraiment so wonano kanko eɗen mbawi wedde caɗe golle ɗe tiiɗatno no fewi gam eɗen gandi ɓuuri hewde yimɓe dental jodun wona e ɗo goni gonga tigui eɗen jogui ɗo tinneɓe tigui rigui kadi hono mbirum ni hono Djiby Haruna on kadi ko goto e mawɓe jodun o jeeya sukaɓeɓe omo tinni no fewi eɗen beltanimo no fewi eɗen gandi kadi golle makko ko gollani meɗen ko eyyi hono noon kadi yero Abdoul noddeteɗo Yero Diengel on kadi gila o naate golle he machallah kala golle ɗe o handi o gollani men o yellani men kalis o rendani gueɗe foof dorma waɗi hoore muɗum goto hono min mbirade niyede goto e wambaɓe jodunga ɗum woni yaade en ya bandiraɓe ina yillo jawdi taw wona hoore mum yillanto ko leñol ngol fof yillanto donc eɗen gandi ɗum wona hunde wemde no fewi kono vraiment eɗen jetta ɗum no fewi ewa en jii gila o naati hen vraiment golle ɗe ɗe jaari yesso eywa e mawɗo meɗen kadi goɗɗo on Aliou Abou to Bamako on kadi vraiment on mo tinni no fewi kala denteɗo mbaɗɗen Bamako ko kanko kalanten o rendeni yimɓe Bamako ɓe foof ɓe denta taw en dokkani ɗum hay ndega o soro yimɓe foof o haalna vraiment o meeɗa hen lamdade jobdi e omo yinno arde hande ko hunde ko Allah fodani foof waɗata men omo hannoɗo tawede hande mais o arani donc eɗen jetta ɗum no fewi voilà donc ɗum noon haade mataw eɗen mbawi tawi won pewdiɗo yo ar bisimilla ewa so ɗum yawti wuuro meɗen wuuro Banna arɓe toon e inde wuuro ngo ɓe ɗo mata en dokkaɓe ɓe woto koɓe jottini seeɗa eyyi bandiraɓe e inde Banna Wil Barkeje joni mana ko min e Soh Ahmadou Abdoul gardi e o wi joni kay kono haala kam fotno haalde o wi o rokkiti kam yomi haal e inde Banna e joom wuuro Banna ko neeli amen e ɗum noon o wi golle ɗe ko enen gondi gila e fuɗɗode ha e sakket ha joni ko enen gondi golle ɗe ɗe beeli amen ha yetti won nokku deke noon wadde firte ko enen fof ndindi sago o goto joni noon yen tinno e pahmodiral e pewjidal yen tinno e fewjidde e fahmodirde yimɓe ko kawri ko fof so tawi pewjidani pamrata ewa ɗum noon ko ma jokken e kawral heete e kaldigal e pewjidal nden woni de keɓaten gollode kala gollal hangal yoɓɓa ɗum noon omo salmini dendagal fulɓe seɓɓe e safalɓe dendagal ko woni ɗo en fof ina salmina omo salminiɓe ha woni gonga kanko joom wuuro Banna nelaɓe makko arɓe ɗo e ɗum noon o calminama sanne oɗo e goto e bureau gestion de Jodun Bocar Sall en ɗo donc en dokkamo konngol o waɗa ko haali to iwde Belel Delɓe gonɗo ɗo e mbo arani fof Jowdun e ko wona Jowdun e hoddiɓe muɗum on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere calminade gonduɗe e teddugal ni'de e neware komi nelaɗo guure tati Sérif Belel Delɓe Baha eɓe calmina moon eɓe du'ono moon yo Allah wallu ha joni ko fewna ko ene ha joni yo Allah wallu no yahriri yeeso eɓe du'ono moɗon eɓe dokka mon conseil e jaggodirde wonde neɗɗo goto natirde damal gotal e yaltirde damal gotal jogade anniya moƴƴo eyyi assalamu aleykum wa rahmatullah sal assalamu aleykum wandiraɓe on jarama onon iwɓe Bamako gari ɗo gila miñiraɓam ha mawniraɓam iwɓe Bamako docteur eɓe men ummiɓe ñoore
hakke yimɓe commune men Banire ko ari ɗo en oɗon darda du'a o ballal yaafuya on jarama Allah teddin on inchallah ko ɗum ɗo tan woni ko hoynantene so ami ino foti noon ene kocce sabi noon en heeɓi hen caɗele kewɗe en keeɓi hen wiiji kewɗe alhamdulillah hande noon so en jottima ɗo en mbawi nanodirde en goni haala goota ɗemɗe kewɗe so ndenti gonti ɗemgal gootal alhamdulillah wonko anniya wonko yiiɗa hen ko daña ko yiiɗano ko haala ka noon ko heewani mawniraɓe men a kayraɓe men ɓen ɗo ɓe kaali haala ka e mbawaten tan rewtigude ko ɓe kalno inchallah noon teddungal mum hande mawne dow koye men on jarama awa jarama conseil goto e conseil commune rural de Banire Kore. assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. bandiraɓe on calminama, goto fof ne salminama inde mo e yettode muɗum. Oɗon mbiye ɓeɗo sukaɓe daraniɓe ngal ɗo dental ha ngal yettiɗo hande, eɗen mbiyaɓe albarka mumen, en jii golle mumen, en jii fandare mumen, yo Allah yettinani en. So yahi ha ɗum yawti sukaɓe golli golle mumen, min ɓuri andu ɗoɓe mbayi hen. alhamdulillahi rabbil alamina, cukalel hen e mawɗo hen, kala mo jottimi mbimi ɗum eɗen jogui ndeɗo fandare, waɗi koko wiyano ko waɗe e junggam, mbanmi e jungo Ousmane Ba. alhamdulillah hay goto gantinani temi yiyani hay goto yeeso mum wakli hen. heddoto noon alhamdulillahi rabbil alamin, golle ɗe jottima ɗo, eɗen jogui ngoɗo wuuro Bouar wasiya, dongal de ko heɓe donda yoɓe gandu koɓe jeeyi dongal. l'hôpital ko ñawɓe gaddate ɗon ko ɗon maayiɓe tawate. eywa donga ronda ko wuuro Bouar, yo Allah wallu mon no ndolori ɗon dongal mon, yo Allah rokku mon hakkillaji moƴƴi, gandon hakkille heedani e cukalel, heedani e mawɗo, heedani e debbo, heedani e gorko. wallahi jowdun rendi waɗi hôpital sukaɓe mumen, kono ko onon donda dongal ngal. yo Allah rokku mon no ndolori ɗon dongal moɗon, yo Allah rokku mon hakkillaji moƴƴi. eɗen darde Allah e nelaɗo muɗum, eywa ko ɗum wonno salminaɗam faade e moɗon, yo Allah faaba men faabo julɗo Allah kala. Assalamu ala rasulillah. Jettode gode ni Allah, bandiraɓe julɗen ɗo ko hande aset jonde weltare, jonde welde kaɗɗi belamma, sabi ko jonde cellal, jonde enɗam, a jonde waɗam nokku men. alhamdulillah, eɗen jetta Allah, eɗen jetta kadi dendanangal julɓe tengti e julɓe Mali, tengti e fulɓe jowdunnaɓe, tengti e Bouarnaɓe. ɓe mbaɗi ɗo hunde nde ganduɗa lesdi ina ronka nde waɗ, kamɓe fuɗɗuɓe ɗeɗo golle. oko woni ɗum hôpital safrirde wiyete ko sans frontiére, ala keeru, leydi janandi, leñol jananol, ɗanniɗo, jooɗiɗo, kala neɗɗo kaajɗo hen waktu mum yetti hen, haɗaka heedaka, so ari heɓat gueɗal mum. ɗum woni sans frontiére. joni noon bandiraɓe, neɗɗo ko hakke hakkille mum tan gollata. Allah hokkiɓe hakkillaji moƴƴi. ngoɗo wuuro